ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to aynu madi gangela selenga sincu jaligela wuro himadu beele naya momori kon waktu yoni hato kidira e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji mena batu jagorde hanki mawɗo leydi Sénégal holliti weltare muɗum ko fate banggue jaam e kisala juɓɓingol ɗiɗo hen sumgoji ko ɗon wojjari jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu to leydi Mauritanie awoɓe awo fina tawa kolliti mette mumen ɓe kolliti yogay laaɗe mabɓe ƴeeŋi e awomaje kaɗɗe leydi Mauritanie taw jeeyi sababu ko ceergol ko fate banggue carburant hinde essence to leydi Mali hande woni happo cakkitiɗo gardiɗo bowal laaɗi diwoje ngala Bamako woni Lassana Togola ko rokkiri wonande ɗin sembeji hoɓɓe taweteɓe to Modibo Keita Sénou nde jaltata leydi mabɓe to leydi Guinée Conakry kene tolnoye tonnuji tati drogue woni ko jagga kikiɗe hanki o e takko maje kaɗe ɗe Conakry ko fate banggue ɓe nanguiraɓe ɗum hewɓe mabɓe darima yesso ñawore heddiɓe nuskoji ne hena to Côte d'Ivoire jagorɗo konu deñi ɓerɗe ɓen jinnaɓe kene tolno 49 koninke nangaɓe to Bamako gam koyɗe jamma ɓe dogen ha ɓen garta e nder leydi mumen kabruji men manamen ha to Niger Burkina Faso RD Congo ma en jaa to Sud Soudan ma en jaa to Jolama Jaberi musidɓe tedduɓe wotodirte joni jañoɗena fedde sukaɓe almuɓe ɓundu woni jam'iyatu ɓundu li ta'arufi wa ta'awuni ene jogui belema habrude dendagal almuɓe ɓundunkoɓe kala e dendagal ɓundunkoɓe kala aɓe jogui jonde faa yoddinde ñande 13 nduɗo lewru ndu gonɗen to cuuɗi meɗen kiidira fedde jam'iyatu ɓundu li ta'arufi wa ta'awuni ene weltinira dendagal almuɓe ɓundu kala jonde faa yoddinde nde ɓe jiiɗi wadde ñande 13 lewru août nduɗo hen ndu gonɗen to cuuɗi meɗen kiidira jeeyi sababu nden jonde noon ko yidde jooɗodade e dendagal almuɓe ɓundu kala ittude ridoji ngam ittude kumpa yurnitade gonka almudago e nder ɓundu kala maɓe mbaɗi yewtere fayodinde e dendagal sernaɓe ɓundunkoɓe kame almuɓe ɓundu kala sifa jangde e nder diwan ɓundu ha e leydi Sénégal e ko taari ɗum kala ma mbaɗi hen jewte jaƴƴe kono kadi maɓe kaal ko fate banggue golle kame ɓeto jangde ha ɓuura ƴellitade ɗin ñalɗi noon ko ni hen ɗin jarata so tawi ko ñande 13 nde ñande hen jamma o ko hirde almudago daade belɗe madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama ñande 14 nde ko ñande hen wonata jonde nde nden jonde noon ma mbaɗi hen silkiji qur'anil karim e dowoji gostodiral miijoji kame jewte juɓɓuɗe kala toccuɗi meɗen kiidira dendagal almuɓe ɓundunkoɓe kala sernaɓe ɓundu e dendagal ɓundunkoɓe kala woto mo heedi caggal e ndeɗo henna jonde fayodinde 13 lewru août toon to cuuɗi meɗen kiidira Maître Adama Balde wittiyanke gendiyanke laaɓaɗo ƴewngal baɗɗo tour de monde. Maître Adama Balde wittiyanke Afrique centrale, Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Est, Austral, Europe e nokkuji ɗi kala holliti witti gande kewɗe kono ha hande gande fulɓe keedi yeeso.
metra dama balde labaɗo ƴewngal laarawo gueɗe cuuɗiɗe leydi ha tentingaluji an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ɗo gonɗa kala so afrique de l'ouest so afrique de l'est so central so austral ɗo gonɗa hen kala sa jokkodire metra dama balde joni joni keɓa hen ko laaɓi metra dama balde holliti kala kada ƴeewa ƴeewɗo sa ƴewdima anduɓe gandal leydi anduɓe ɗo ngaluji cuuɗi an gasowo kanŋe jiilotoɗo ñaaƴe jama joni joni keɓa hen ko laaɓi metra dama balde guittowo humre lootowo dañala kumpitiɗo bittuɗo leɗɗe e ladde kala e leydi ha heeɓi hen ko laaɓi an ɗanniɗo gonɗo e leyɗele Europe Amérique Asie Afrique kalɗo gonɗa heena so tawi aronki dañde kayitaji ko wayno séjour walla kayitaji leyɗi ɗi gonɗa ɗi metra dama balde holliti ko laaɓade ɗum no feewi sa jokkodire makko o laaranima ngan sagane gasa joni joni haajuma humto ko fate banggue kayitaji ɗi gonɗa kala an jiɗɗo ɗannade kono ne kadi an joguiɗo jawdi daridi aɗa yiiɗi yencinde ɗum ha ɓuura yajje joni joni keɓa hen ko laaɓi metra dama balde guittowo humre lootowo danayala lootowo dañala gonɗo hande to Dakar lamorgo leydi Sénégal waɗɗani Malibo hakkude hôpital Dalal Jama e nder boulangerie Dabakh Malika sa yiiɗi jokkodirde metra dama balde mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 musidɓe tedduɓe yiilotoɓe ngaaluji cuuɗiɗe leyɗele mbadden dando faade metra dama balde baɗɗo tour de monde kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kono ne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Ngayda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nayi juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba Sirin Mbay Thiam ko jagorɗo mo leydi Sénégal o yeddi kikiɗe hanke o caggal nde jayde wotere hollirno wonande batu jagorɗe hanki mawɗo leydi Sénégal firti gouvernement mum o ɗin konngudi noon kollitama godani batu jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi Sénégal wo duwanima kono ne kadi wo holliti weltare makko mawde no fewi ko fate banggue juɓɓingol sumgoji ɗi jam e kisala kono ne kadi wo jaari no fewi jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu caggal nden ka e kisal baɗagal hen ala kala ɗo teska hen fitinaji ni pooɗe ndure kono ne kadi o jaari gouverneur uji tambiɓe gueɗe ɗe kame préfet ji e sous préfet ji kala ha tente cetal tambingal ko fate banggue ɗin sumgoji kame audiovisuel gila e téléji ha e radio ji ha kadi radio ji kame téléji en ligne kala kanko mawɗo leydi ndi noon wo erima gouvernement makko nde heɓano natgol sappo e nayyi a wonande sarɗi yankoɓe ɓe leydi Sénégal nde moni kala fewnata ɗereji mum ene gasa noon ngol natgol ma jeeyi sababu jonde hanki batu jagorɗe wona jonde sakkitinde hakkude makko e ɗeɗon jagorɗe ma daña waylo baɗɗo hen kono kadi jaydeli kewɗi teskima mawɗo leydi ndi hanki o wona beltaniɗo no fewi wone yaadiɓe makko ɗum ko caggal ɗiɗo henna sumgoji no mbayni saabu batu jagorɗe kala ne hewno ƴettude waktuji kewɗi kono bako jagorɗe hanki o wona batu kewɗo haala no fewi kadi wona batu juɗɗo no fewi ha joni keddorɗen koye oɗon batu jagorɗo horejo leydi Sénégal erima gouvernement mum oɗo saaha nde ummonto ko fate banggue mahatogol hôpital artistique le Dantec mo Dakar walla ni Dantec mo Dakar ɗum noon ko caggal APS no hollitiri jayde nde kanko mawɗo noon o hollono oɗon hôpital koye 6 avril nder ndeɗo henna hittande gam mahatade oɗon hôpital ɗum noon koye lewru fandu ndu so jomiraɗo haaji ngaalu jogorngu waɗede hen ma tolnoyo 60 milliards koppareje franc CFA temedde 6 leeso wonande on kene jogora safrade hen nogas nayyi salde opération taw kene gaɗa ko hôpital jaaduɗo e jamanu mo ganduɗa hinde martaba towɗo no fewi caggal wonande ɗiɗo henna sumgoji coalition taw gaɗa ko moɓodiral wonande coalition yeewi askan wi hanki ɓe mbaɗi haalande mabɓe e nder conférence mabɓe noon ɓe garti e hollirde diwan Fouta o ko wayno Podor ha fayin matto Matam Kanel kame Ranérou kala ene soomi ko wiyete guyka ɓe pamani ɗen gueɗe no jaari kala ɓe jiiɗi ko laɓɓitinanede ha tenti noon e nder diwan Podor caggal polgu ngo ɓe poola toon kono ne kadi Matam Kanel kame Ranérou kala ɓe kolliti won gueɗe kewɗe kerƴude hen kono kadi Benno Bokk Yakar kañum e hoore mum muɗani mum ko tan deeƴi holliti nguɗo hen polgu ko polgu labtugo ceer ala kala mukkuña goɗɗo hen haydara goɗɗum wonani hen tene kadi ɓen mbiyani ko fade banggue Ziguinchor kala ɓe koolaki kono ɗum konon kamɓe yeewi yiddeɓe ko hollede wonande liste électoral mo diwan Podor kame Matam Kanel ha fayenma toon to Ranérou kala keddotoɗen koye caktugol fate banggue jencude nde yimɓe Sénégal naɓe kala paadi jogorno wonde ko ñalawma janggo aljuma o caggal noon catal tambingal sumgoji leydi ndi ɓe kolliti kikiɗe o mo gonɗen to takkusana ɗo ko nden ɓe caktata ndiɗon jencudi kala moni kala anda ko dañi ko dañana e ko foola polɗo kadi ande ko wona ɗum konon coalition yeewi askan wi e mandataire mum woni Déthié Fall subaka hande o to yeeso tribunal mo Dakar ko toon o waɗi conférence makko gam hollirdemo ko fati banggue jaltingol ndiɗo hen jencudi ɓe jaadani hen ene ɗeɓi somde gueɗe kerƴuɗe no fewi ɗum noon
ko haalulaji ɓen lundiɓe laamu leydi sénégala to sénégal keddoren ha joni ko wiyete agropole ɗum noon koko rendini gueɗe kewɗe no fewi ko fati banggue waylo gueɗe guilay ndema ha e gueɗe heblo ha e gueɗe ñamateɗe wahlude ɗum wattude ɗum gueɗe dumotoɗe ɗum woni hande alhamisa ko mawɗo leydi sénégal umani toon to diwan mbour to nokku biyeteɗo mali kunda kame guinguinewo ha fayenma to sindiara kala ngam ƴellidde faggudu ɗiɗo diwanuji kala wi jagorɗo kettoɗo on fannu Moustapha Dioba kono ne kadi ma tawe hen Ziguinchor Kolda Sédhiou kono ne kadi ko fati banggue Kaolack kame Kaffrine Fatiga ha fayenma Diourbel kala kene ƴellita ɗum noon ngal ɗo hen catala ngal mawɗo ɗiɗi o darnata hande ma tolnoyo e 17 milliards ko préje franc CFA kene tolno e ujunnaje tato neɗɗo kebiɗo keblaɗo ma gollo hen ujunnaje jeetato gonɗo e heblede taw kadi ma ƴeewe no wawirta dañirta hen golle timmuɗe taw kadi ko payodinde jaaduɗe e jamanu jeheten ko ha toon to Rufisque wonɓe toon ɓe oɗo saaha kolliti ko fate banggue fitino baɗɗo toon ha jibini wargo ɗum noon koto nokku biyeteɗo Dango mina ko gorko goto jarano e duuɓi nogas e jeetati jesɗo joom suudu mum kanko noon monsieur Deme joom suudu makko wiyete ko a Dioba caggal teskama leegal ngal e kala saaha ɓe keewi duko no feewi ɓe gona wawodirɓe tigui rigui ñande 31 sumgoji leydi Sénégal ko ñande hen gorko tawani duppa e nder suudu muɗum taw kadi waɗa e makko ko pétrole walla ni essence wo duppa kono kadi tawa komo wuri balɗe tati fawi hen wa yalti aduna joom suudu makko noon nangamane tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe to Rufisque on noon holliti ngal baɗal tawani ɗum e galle he tawtoraka kono kadi tuumeɗe yataw o wartaki won hen kadi tuumi ko debbo mataw yooɓi fittandu makko to banggue kiram caggal ɓe gonano wawodirɓe jamma ñalama ko dukoji debbo noon holliti ɗiɗo dumunaji kala ni ɗaɓɓirinomo ceergal kono anda ko jeeyi oɗo sababu ko wawi hen wonde kala leskoji ene jokki hen ma en gartoy hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to Mbacké ko bandiji ɗiɗi wuyɓe kañumen jani e jommoto jakarta goto ɗum noon ko caggal on jakarta mana nde sikkanno koɓe kilyaneɓe saga 1 jamma ngam faadeɓe to nokku biyeteɗo Santhia Darou Salama sikkanno ɓen ko kilyaneɓe kono noon ɓe jinno wujjude ko moto ɓe battidi ko yaltinde jaasi ɓe coppi jungo makko kanko on suka ɓe jaade moto makko suko wattidi koto suudu safar ndu Mbacké oɗo samo tawe to hôpital Matalibul Fawzayni police ari ngam rewidade pele ɗin bandiji kono haɗo gondena suwa taw yitede to Italie kene tolno e 15 modu wiide eko jayde leydi Sénégal ko ɓen mbiya teeɓa en wonde debbo goto italien kame woɓɓe taw ko pelle yeeyoɓe drogue woni yeeyoɓe oɗon fannu e nder mabɓe tawama 15 kilo drogue kene tolno e ujunere transfert taw ganduɗa ko fate banggue drogue tawama e mabɓe oɗo saabi tawe e juuɗe ɓen a dadiɓe to Mbour nangama toon awoɓe tato ADMSGF ko ɓeɗo hen goni wiyaɓe teeɓa nanguiɓe ko gendarmerie brigade mo sali ɓe mbiɓe teeb ñande 31 nduɗo hen lewru ɗon ɗo yimɓe jeehi suɓoyade sarɗi yanko mena kamɓene ko noon ɓe kaɓɓi bagage mabɓe laaɗe mabɓe gam yidde nawde yimɓe kala desten ma faade toon to Europe oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe ɓena dadiɓe jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Keɓe holko kewi toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor Benno Bokk Yakare ɓe jooɗiɓe hanki ɗo e centre culturel eɓe ƴeewa holɗum jadgu mabɓe ɗo e nder wuuro ngo e dennagal kala nde ɓe Macky Sall ko jooɗi fewde joni ɓe meeɗani gañade eɓe ƴeewa holko addi ɗum to usuyi ina wayno Benno Bokk Yakare ko kamɓe gañi toon e haalande Seyni Diatta kanko woni tedde listi Benno Bokk Yakare to e usuyi
to listi sippalma ko Jeynaba Goudiaby ɓe mbaɗi haalande mabɓe e yettude usuynaɓe e dennangal usuynaɓe e weltanadeɓe e gaña moɓe dañi toon mawɗo o. eɗen gandi mairie Sédhiou kamɓe dey ɓe jaltini konngol ɓe mbi kamɓe dey defen mabɓe o ɓe donki andu holko waɗi ɗum kono mabɓe jooɗo ɓe ƴeewa saabu Macky Sall tawi ko Sédhiou ina maayi waɗaniɓe hôpital uji waɗaniɓe dennangal kala ko yeebano e Sédhiou waɗama kono noon noɓe janirini ɗum ina haawiɓe hande ɓe goni koye ƴeewde to usuyi eɗen gandi maire usuyi o ne kankone liggotonoɓe wonɓe toon ɓe ha feere eko yaadi hen fof ina wayno ɗeɗo balɗe koɓe riwaɓe ɓe mbi noon koɓe jogoɓe wadde marché mabɓe e nder wuro ngo haaɓe kolla mette mabɓe koɓe ndiwa ko ala yeeso ala caggal ɓe donki famde ɗum ɗon ɗum noon eɗen gandi ko ɗiɗo kabaruji woni ko garanno en ɗo henna ko heddi ko eɗen gandi ko weltare enen en dañi cadeau mawɗo to e Zig FM hokkede en yo en gardo ɗemngal l'islam kala programme mbaɗowo toon ko fewte batte l'islam en dokkama ɗum hanki e nder Zig FM nde wonno ko enen tan joguino ɗon émission l'islam tuggandema 10 heures subaka ha heɓanma 11 heures ɓe mbatti 10 heures subaka ha midi joni en jamirama kala émission mo jiɗɗen nannude eɗen mbawi nannude toon woni koye juuɗe meɗen ɗum noon ko teddugal moon teddugal Weltare TV yo Allah koye walde jam. Amadou Isaga Kebe ngal ɗo henna teddungal enen kala en dendi ɗum Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ne pecce ɗum e maɗa nde tawnoɗa handi hen ka ganɗo almudo Qur'ana bawɗo sariya kumpitiɗo ɗemgal arab kono kadi natɗo e jaydiyankagal gam yidde humpidde rendo mum e leñol mum kala amin kumpiti darndema to Ziguinchor to Casamance kala ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe kala ne beltonoma ne duwanoma ne mbima ya jogoro jaam aɗa handi e ko ɓuri ɗuma sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie comité dariɓe gueɗe keñoraɗe ɓe kolliti hanki e caktuggol windande mabɓe wuro wiyetego Alshafa tinama toon ndiyam kewɗam walla tinama toon wuro wiyetego Alshafa ne tawene tamseta tinama toon jologol gorko goto wasi en fittande mum taw koye ɗiɗo hen toɓoli wuro wiyetego Kuri tinama ndiyam kewɗam nadde e nder wuro ngo hanate galleji kewɗi no fewi tinama kadi jawdi hewdi wasi hen pittali mumen kene tolno e temedde tate capanɗe jeegoma jawdi woni ko temedde tate capanɗe jeegoma kala wasi hen fittanu mum tono ko ɓireɗo timbeda kene tolno e capanɗe joya e jeenaya jawdi walla mbiyen dammuwola kono ne kadi wasi hen fittandu muɗum to a jara ha fayenma e nokkuji goɗɗi kala ɓe kolliti kuɓeje jande kame nokkuji nannude ndiyam yimɓe hewɓe ɓe ngala ɗo koɗi ɗum ko caggal to ɓooli kewɗi jippinoɗi toon e nder oɗon diwan toon to basse ha joni to Mauritanie keddorɗen batu jagorɗe hanki gouvernement leydi Mauritanie holliti oɗo saaha aɓe kimmirani mahade taw ganduɗa ko centre de santé jaaduɗo e jamanu taw kadi ganduɗa on centre de santé waɗira tan ko gueɗe keñoraɗe woni tan neɗɗo baɗɗo accident joni walla dañƴo gueɗe kamniɗe joni taw ko urgence mo ganduɗa sohli so tawi ari hôpital ala leeso ala docteur ala paade ha docteur ara tawɗen gueɗe kala ene paari fajira tan ko neɗɗo tampuɗo no fewi adde joni safre e joni ɗum woni hanki batu jagorɗe leydi Mauritanie ko holliti ma darnuɗoma jagorɗo cellal balli mo leydi Mauritanie holliti fuɗɗi windidde kene tolno e gimɓe hewɓe ɗum ko caggal nde ɓe dokkirta kene wona million ɓiɗɗo Mauritanajo citoyen ko fati banggue assurance maladie beele jomumen mbawa hebde safara mumen timmuɗo taw kadi hayso tawi ngala moyen timmuɗo no fewi porte parole gouvernement leydi Mauritanie holliti jillu wonande conseiller secrétaire d'état américaine tijjanoɗo e nder leydi Mauritanie woni Derika Chehel tijjanoɗo e nder leydi Mauritanie mo dañani yettade toon ɗum ko caggal jillu mum to France yinnode yaade ha toon to Dakar Sénégal haɗimo yaade
ton to leydi Mauritanie ko laanama ko ndi wawa tardude ɗum jeeyi sababu o heɓani arde Mauritanie kono on tambiɗo konngol gouvernement o holliti jokkodiral hakkude laamu leydi Mauritanie kame États-Unis d'Amérique ko jokkodiral paayodingal ala kala ko tina ɗon caɗele so wona jam e jokkodiral la chambre criminel de la cour d'appel hanki ɓe ɗacciti gorko taw gardiɗo mouvement ajibona woni biyeteɗo Mohamed Salem wuldu beyba o noon accita o noon nangano ñawda e jibiba ɓuurandireɗe guelongal kamɓe biyeteɗo Mohamed Mahfouz kamɓe kala ñawre mabɓe yanduno e saaha goto kanko on gorko noon wo nanguirano ko o jooji leñamagu gaddoji mette kame fitina ɓiɓɓe leƴƴi leydi ndi ko nden wo nangano wo taƴana duuɓi 4 e kaso kame million ngaji 4 koppreji ɗugiye ɗum ko caggal nde jinnaɓe makko gulliti suudu ñawore nde mo jogui rafi tampinɗomo no fewi on rafi noon so woni toon ne gasa fittade makko e heddi toon kanko noon wo accitama o hooti galle makko gollotoɓe move Mauritanie taw ko régi ɓurɗo moƴƴude ndeka leydi Mauritanie ko fi juuɗe men gon hofgo noon fuɗɗi ko ñalawma hanki o ɓe kolliti gon hofgo ɓe keppani ɗo ha mayirɗe nduɗo hen lewru jeeyi sababu noon yidde ɓe hofde ɗum ko gila tan 6 avril hitande ujunnaje 2019 ɓe gullito ko fati banggue yiddeɓe ɓeydinede jobdi mabɓe ha ɗo ala kala ko gasi hen tene kadi aɓe gollodira e hoɓɓe ɓe jeeya kay leydi ndi kono ko ɓeena ɓuri tenede gueɗal gani kamɓe insafa ko landa wonande landal laamu won tuka insaf caggal nde wonno ipera aɓe jokki jokkude bismade ɓe ɓiɓɓe Mauritanaɓe kala saaha ɗum noon ko yiddeɓe ñalawma janggo 5 nduɗo hen lewru wadde ɓe moɓodiral manggal no fewi ngal moɓodiral no ɓe jiiɗi wadde ɗum koto palais de conférence mo Nouakchott ngam yidde mawninde manditare Mohamed Cheikh Al Qazwani mawɗo leydi ndi caggal nde waɗi duuɓi 3 e gardidi laamu ngu hitande ujunnaje 19 wonno ko 1 lewru ota ɓe garta ko fate banggue doggol golle mum kala ɗey doggol coggoji essence carburant nder leydi Mauritanie jeeyi sababu awoɓe hewɓe taw ko awo fina tawa ɓe kolliti oɗo saaha laaɗe mabɓe kewɗe ƴeeŋi ala ko ƴeŋini ɗum so wona tan sa soodi essence a yeehi toon ma jekkaɗe a arti ko dañƴa kala sa yeeyi a dañcata en haydara joguiɗo konngol mabɓe biteɗo Ibamara Diakhaté holliti oɗo saaha so tawi laamu ngu yurnitaki gurdam mabɓe ala kala koɓe mbawi dañde hen haydara accident musɗo tinama toyta dogannoɗo dogdu sattudu no fewi giwde to Nouakchott ene fanotto nema nde wari ho fatti to Tintane Tintane noon kadi nokku biyeteɗo Bouchera nokku biyeteɗo Bouchara ko ɗon o waɗi accident rewɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumen waɗi noon gañiɓe hen ɗon ɗo laamu leydi Mauritanie jagorɗo yagara woni e campagne wasiyade yimɓeɓe nde gustata dogdu ɓurtudu nde moni kala doguirta siège nde tawno accident ji teskama ne kewi e nder booli leydi Mauritanie to Kerol hakkude Algérie Mali Algérie Mauritanie nangama toon kene tolno e 120 neɗɗo taw kadi ganduɗa koye nokkuji ceertuɗi no fewi wiide jagorɗo konu walla jagorɗo défense konu mo leydi Algérie wo holti nokku biyeteɗo Taman Racheta jaggama toon kame Borjibarji Mouhtar ne wonde aynu Ngezaman ne wonde kadi nokku biyeteɗo Djeneta kame Tundefa kene tolno 56 posto gadiɗo 17 oto woni ko nanga 300 taw ganduɗa ko ɓen yahoɓe yiloyade kanŋe kene tolno 74 martu kene tolno 30 taw ko ménage jillodiraɗo kene fettina minuji gam yilade kanŋe kono ne kadi 176 ɓe nanga yogay keeri 143 nanga taw kadi ne gone bateau ne jinno yaade tontomaje kaɗɗe ɗannade ɗanndugal ngal rewani lawola kamɓe kala ɓe tawe juuɗe koninkoɓe ɓe leydi Algérie o saaha mo gondena. Aleykum komin Kalil Koulibaly
international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio e télé weltar bibbe fulɓe ando diine ma. sen ngiwi to leydi Mauritanie paren ko to leydi Mali to leydi Mali Bamako a senu PDG woni gardiɗo bowal laaɗi diwoje ngal Bamako woni lasana togola holliti ko ñalawma hande o woni happu gasiɗo ɗum ko ñande tati ha yettanima nayi ñande tati ɗum ko ñande ɗiɗi nde ko ñande hen laamu ngu waɗi erango wonande sembeji hoɓɓe taweteɗi to bowal laaɗi diwoje ngal leydi Mali nde mbawata yaltude leydi mabɓe ɗo tan e balɗe tati ɗum ko caggal nde nanga toon koni koɓe leydi Côte d'Ivoire taw konaɓe toon e mbaaji ndi laamu leydi Mali holliri ɗum ko mercenaire uji wona hunde yamirande ɗum noon ko ngakkude ɓe hoolade hankkadi ni sembeji hoɓɓe taweteɗi e nder bowal laaɗe diwoje mabɓe to leydi Mali ɓeydogol prix engrais kono kadi cattugol remoɓe to yorosu kolliti ndungu ari no moƴƴi mbete oɗo saaha ma jogor moƴƴandeɓe caggal ko engrais waɗi koɓe cafriranno leɗɗe mabɓe ɗum noon hande o yiyata ko carburant ne ɓeydi serde no feewi ko fate banggue gurdam cattuɗam woni hen ne tawe nder leydi Mali ne guuri ɗum gouvernement mo Amérique felliti yaltinde kene tolno e ɗiɗi piccala capanɗe jeeɗiɗi milliard ko preje dollar ma wonoya temedere capanɗe jeeɗiɗi ma wonoyi ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom milliard taw koye koppareje franc CFA ɗum foof noon fayi koye nder Afrique subsaharienne ko fade banggue usɗayi ɓe kolliti Mali ma heɓe en capantati e ɗiɗi million koppareje dollar ma wonoyi nogas piccal 5 milliard koppareje franc CFA ngam fabade yogay ñoolaɓe e nder leydi ndi to gawo hakkunde mars kame julien teskama nder ndeɗo hittande wonande suudu safara tawitende nder gawo kene tolno e tigguji 15 mbasi pittali men kame rewɓe sowiɓe ɓe maayi koye jibinirgola ko fade banggue gardiɗo CSAF taw kadi ganduɗa ɓe kolliti yiddeɓe o saaha ko laamu leydi ndi ɗe ɓeydantaɓe nden kay kisal ko fade banggue cuuɗi safara ɓe ngala matériel uji ɗene mballa debbo ha jibina walla ni woni sukaɓe so jibinama beele mbawa moftede nokkuji ha mbawa hisde ɗen gueɗe kala ko gueɗe cattuɗe tinama jaltugol aduna madame Dembélé Oulématou Sow taw kam wonno gardinoɗo coordination ko fate banggue association organisation féminine woni CAFO taw kadi ganduɗa wonino toɗɗade to banggue rewɓe e cetal dogoɓe koyɗe jaam e nder ɓiɓɓe leydi Mali kala kam wasi fittan hanki to hôpital clinique mo leydi Mali ɗum noon yaltiraɗo ko duuɓi capanɗe jeegom e tati weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelda duwaw dendagal malinaɓe kala dendagal ɓesgu makko kala sen gewi to leydi Mali koto Guinée Conakry to leydi Guinée kene tolno e 3 tonnes taw ganduɗa ko drogue ɗum woni ko nangi ɗum ko mare leydi ndi hanki kikiɗo o e takko maje kaɗɗe ɗe Conakry oɗo sanon waɗɓe ngal baɗala ne tawi juuɗe darnama yeeso lawol ko wona ɗum kono loskoji goɗɗine jokki hen won woɓɓe tumaɓe hen cuwa taw yiitede Guinée CEDEAO kame pelle goɗɗe darniɗe haqqe innama adeɓe erima CNRD woni laamu transition oɗo saaha nde udditta losko yañgo no fewi ko ɓuuri yawde ko fate banggue joyo wasɓe pittal men seppoji ɗiɗi jawtuɗɗi kono kadi ɓe erima laamu leydi ndi nde yawata accidde won hen ɓe nangaɓe taw kadi nanguira ko fate banggue politique hewɓe hen darinoɓe yeeso tribunal mo dijini ɓenninama to kaso won hen kadi ɗaccitama to Côte d'Ivoire Amadou Coulibaly kam jogui konngol laamu leydi ndi o holliti ɓatake giwɗo e jagorɗo konu mo leydi Côte d'Ivoire ene deña ɓerɗe ɓen jinnaɓe ɓe ceerane wayde gila kene tolno capanɗe nayo e jeenayo koninke mo leydi Côte d'Ivoire nangaɗe toon to bowal laaɗi diwoje ngala Bamako ngam teskede no garde leydi ndi wonani hunde fewde no fewi laamu leydi Côte d'Ivoire holliti ndeɓe jennoto hen ɓerɗe mabɓe ɓe gone kaldigal kame dogde hen koyɗe jaam ha ɓen mbawa artude e nder leydi mumen taw ene kisi to Niger ko fedde hesere
woni darnade toon coalition M62 nde noon ko hanki nden fedde noon ko haɓade koni koɓe leydi France ɓe barhan hande yiɗɓe wattude sembeji mumen caggal leydi Mali toon to Niger ɓe kolliti maɓe juɓɓina seppo mango no feewi ñande 17 ndo hen lewru ɓe kolliti nden fedde ene tawi hen pelle 15 taw ko jangguinoɓe kame janggoɓe woni étudiaji élevaɓe kame enseignant ji kala ne hen felle remoɓe kame pelle aynaɓe kono ne kadi pelle rewɓe kame worɓe kala ɗum noon firti ko société leydi Niger kala oɗo saaha wi ko ala leydi France to Burkina Faso laamu leydi ndi laamu leydi ndi lawɗi ni holliti jango ngo ɓe mbaɗi taw kadi ɓe tinani ko fade ɓangue haɓade ɓe terroriste en e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde ɓe gonno e laana mabɓe ɓe tolnira bomboje gulɗe jawɓe jooɓima pittali jambour en taw ɓen gona jiha descent nokku biyeteɗo Ibago kame nokku biyeteɗo Jabiga kame nokku biyeteɗo Mandini woni Mandeni e nokku biyeteɗo Bono ɗiɗo nokkuji kala ɓe jooɓima hen pittali kono kadi ɓe ñaguima yaafuye laamu ngu noon holliti ha hande ne udditi hen losko mum ngam ƴewde ngal baɗal no ngal yaruno to RD Congo armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe jooɓima pittali kene tolno e 11 bela jeeyaɗo e pelle ADF ɗum noon waɗi ko nokku biyeteɗo Chani ne tawe mbaru e diwan mo bani ɓe kolliti ko fiyande nde armée leydi ndi waɗi toon Sud Soudan subaka alhamisa hande o gouvernement leydi ndi ɓeydani wonde laamu transition duuɓi ɗiɗi nde ɓe gardoto laamu leydi ndi ɗum ko caggal hulede hande fitinaji nder leydi ndi fonno gasde ko hitande ujunade nogas e tati kono ɓeydama hen duuɓi ɗiɗi golli guila hitande ujunade 17 ko laamu transition ha hande jooɗi toon to leydi Sud Soudan ngam teskede hare leñamago ko fate bang ko mbiyata guerre civile ɗum woni ko wanno toon e dumunnaji jawtuɗi to Irak paɗena wonande leader chiitena Moktada Sador yiddeɓe oɗo saha mo gondena ko suudu sarɗiyeji leydi ndi nde firtete ko ɓuuri yawde yaccat ɗum ko caggal kene wona yontere ko yimɓe makko tetti nduɗon suudu sarɗiyeji mbatti ɗum cuuɗi mumen ko toon ñallata ɓuftade ñallata kadi janguede to banggue climatiseur uji e goɗɗum kala yiddemo ko suudu firtete ha laaɓa politique leydi ndi moƴƴani te kadi no yarati wona noon kanko wiɗiri siftinde on kanko Moktada Sador ko kewɗo sembe e nder leydi Iran taw ganduɗa ko leader chiite naaɓe to Chine sin noon heeɓi hande o yande e Taïwan ɗum ko caggal jillu gardiɗo sarɗiyankoɓe mo leydi Amérique woni Nancy Pelosi ɗum noon ko caggal jillu makko toon leydi Chine noon yonnani nguɗon jillu holliti Amérique woni ko addude fitinaji e nder Asie hoore mum subaka alhamisa hande o misilaji balistique mawɗi no feewi pellama yoga e maaje takko leydi Taïwan on holliti hulani gijogol gijali ɗi gijoto leydi Chine kañumen ene keeɓi to banggue militaire ma yandirde e leydi Chine ko wawi wonde kala hande o kulhuli gustima toon to Ukraine e Russie wonti koto hakkude Chine kame Taïwan to Japon egginama kene wona ujunnaje yimɓe ɗum ko caggal toɓoli mawɗi jippiɗi toon ha galleji kewɗi nanni hen diƴƴe yimɓe hewɓe ngala ɗo koɗi laamu ngu holliti oɗo saaha faabima hen ko ɓuuri hewde musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi hen kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiiran en